Yang fit kan wari kasih gua akhir noda jamaah on kasih gua hono lati jam hir roh hir rongga gabona e me hono wadi ya dumoni siyama hakkunde dumoni perdan dumoni sugabe meden busuma perdan sugabe meden sandabu dumoni siyama malam lido yor yara bani dumoni basiru sonde sandabu Ose ne jallo be suka be ni de lugina ji heere jam nyande kala bakade koy ko juna ji jabe dum be to be ni bila pette blanga bila e bila e tongor ka de yor Musa ba akhir jam tadi jawo lawani alteri atulido lawani lidi bandu wani sadu lawani alteri malam ni dawadi jaba to jor jara albar bandu wani suka meda nyande gabo be basiru sonde Sidi ben nuhu, ondi kuwale, wana kalifa warti na, korente mako otimi kuwa, kalifa watama korente mfadati warti. Hane mene nyarili Facebook live. Ibe Germani ya ben natina nanga bada ya bina wada korente mkuwa. Bila mokna ba gaboni. Non si di be. Aljuma jawo. Aljuma jallo wana jawo de jallo. Sita woni woni babo. Sita gabone. Sita gabone. Gabono e bendu ko joni kam bendu ko bi jabaede. Hono wiate. Gabono e godo on ko natno group amen WhatsApp Ghana de. Mi anna fuko gabone on wadi yalla gabone wari itti audio group on de o yi watto e group goddo de be yimbe group be fami baba feddane e nawi e Baturi Alpha Ali Baturi Alpha Ali fami do to itti gabone fuko numero mo woni e group on fa labe tas zaabu gabone goto de kanko itti kala numero gabone fule group on fu o wi gabone ji dina woni gabon to na donga donga de yalla o wi donga on ko gabone ji dinde e yar yi to na donga ben o wari le group mabbe boma audio mabbe en hokka jama group fu goddo security ko walla Baturi Alpha na bondi e gabone ami me bi appel goddo ko e laaju una ha Wai wakati fu Facebook live de wakati ka wana wakati fu ka goran ando so wana kenga hande ni minga wala Facebook live no. Min labdit nata min le weekend fu semen fu anga labdit nata min la Facebook live. Kenga ni e hande so betti ke fu so wana fa semen waro. Jone hiru raton le. Toi wanda jone wala janda mas wala he ngel mala mo ngi ti jande jo toi wanda jone yasina huro wanda wan
Ah, ok, ayi bi jandu da khalifa na. Ah, wana ani telefon mako lalle joni Facebook o jogi so wana inde yimbe le Facebook. Ok, wara min ndo numero maada on. Ay wara mo hokko numero ma WhatsApp on. Ah, ok, ok. Na ok, jo jangole bane e hangolle na. Ah, ok. Ah, ok, ok. Ah, ok, ok. Ok, merci. Yunusa Musa Gana, mi wayi matande ma de pullo. Andi wana andu quarantine goddo on be wadi maka. Avil de quarantine, Hussein Bari. Hewa duko hewa matane de ko. Yimbe goddo ne wawani groupe WhatsApp di de neddo goddo so wadi mistake fu numero mudu fo ittete groupe gaski wan fo all full funde music inna groupe du. Enna groupe amen kandu jibe ndiri to e pullo dumani hono wete Niger ga amma Niger o narti numero o lonki antu dan kala numero jo Niger fo itti dum fa labi tas faw itti numero e gana didi fu dum do ga wad trompe ko walla Allah gabone goddo ko ne do goto bonnade yimbe hebe fu watte problem ayi ina watti be fu o wi be fu be lo numero mabbe numero ko jowata Niger fu kanga o anda o woni hamma Niger o woni moy o itti be fu ko kala numero Niger Badure Alpha do non ni wadi ko o itti kala numero gabone fu fa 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 o warto wallahi gabone wala fu nafa so wana gabon tambe nafi be wonto na be donga donga be hokka gabone ben hebana nyaama tambe warna naara groupe yi ganati Sadu Sadu va Tripoli Libya wana mo hiire ja wono Libya ko be o mata nda ke nyolo ma fe jemma hi min jemma ya ho hono ete ga nyolo ma min e kalifa men tam e jandu de kalifa jamara ko onon Libya ko be noy wad don ton hi ya jono watta ka quarantine ta hen hamma kalifa du wartiri e Facebook do ko ayo nani patron modon Libyan ke mawdon fa daanya do joni joni hamba khalifa andi dun do anna ko wi war mi jaba buudi na ande hamba khalifa Libyan a ton dalel o mo batti programme ko gayna sitali de gabonais ne wofur amel group aya e o do kay yi kandu nato e to nyofa jimi de kay la tane o don nantira e don nantira na e don nantira allo hamma allo sita kuyate bane mi won sita kuyate na wana warti gasna ayi na imma la libyan go benan imma libya ben duna wona takki don goy me amena aldana zarri libya ah wala libya no la wala wala goy e da kam bokul man dir ale bokul wala me bi homa bokul ya asma aya nani hono beta sadun sidi be na won Facebook live nan heda o kando sadun sidi be de kati Sadu sidi be ala sidi ta korju bakay kor wala libya o heddi ga mida mila libya o heddi de en la ni ba minga to ya o ya cho ni fa wala ham wala boni wala ji wala libya ayra be ayda acho ni fa be anga bone do no anga ni fa fe ko kudum walle de anon woni asma boy e mabbe en to o kama mal fa wi do yewon habo onon do Le be wi an won patron mabbe kala libyange won odon an won patron mabbe ko
a wilde hamma kalifa ko patron mawdo mudir kabir avilde hamma kalifa hamma kalifa mudir kabir mo allem de kabir gana tawa tawa gadin gana na nyama dakunu kan e lanna dakunu kan e kudun kay kadde na e kadde bagide wanda e da kan vaba vane noddira mandira ale ummina ki fe ko ayan ko ren gidi mo ne waji mi la gudun daw kadde da wullo ni e da kan kadde dakun a vilde gana ko wadon pay gayde pay ni odon pay de moy ono yimbe gana be nyaamo dakun be ni ono wodi semme dugo ye odum me nyaawat nyaamo ri bala tele faya a ville riva kwa gong kunta o ya por ayarti a por kunta o dara ne ko gali nyula wala kunta so hebi yimbe ladde be inna lillahi onon kay onon kuda be nyaamo riva o wala ame o ya nadna o wi be non nyaamo riva andu wida onon ganan ko nyaamo riva be nga o waawani o faya kwa groupe mo wallahi mi yinani dadi vocal mako o yenno nga vawo o yono nga fo on jahile won on yahon tan o jaba numero suka o be de tabital plan wala tabital plan ko han mena yimbe ladde be o yenna de ya di anna be de yimbe ladde be no so wi yimbe ladde fu bahe won be na jogi malfe ladde ton wi akan en dina darata be no yennata ay be no manni wala menen no wala min dumin be di henna ada be di henna anga mai hanne ya anda aman non nga accu mena fumé ñifa téléphone nga amé men naata lay ciorké to fo ala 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 dina allah kan ne dina allah ka bula dewla deb mala tino da hayba o tampati zeina yasi tam babba ye ma dum bay bi dara dina da wayda zeina na awata zeina ka awata zeina ka dun nga won dan ma tacce de goy ayo je mi na ri wala de fe goy a velle kunta yi video mabbe gor nyenna go ibe wamato mi zeini allah kunta jalfa da e mayde yo gay ko wala na wala nyaare hoy be nyaami aloji fa be haari namen lebi do amen tan tapoy gobe ni lwar banar on nga anka be da goran leila facebook won en goy ay so be nan be di ay ya jama sa dun sa dun me sa go ogo on da libya on ka wattu sa dun ha ton libya go be fiat on wara no boniri illa weta on libya la jama on ka ko ma anni mine no no asma boy dun no wana yimbe lade jogi be malfe no wakki dum manen no doga ben o do ono asma boy won to ono hile yimbe o sta malga no nyaama buudu mudum ko atta kum fu ono won ko nyaama buudu wala de mena jole ay barke do mo wen pam min ter basu do me habbo habbo no yaron galban ko so on heba ngari ko ah mena le chokay to ni habba re men sonna jo banele MPP modon worido onon ko sonira be na kambe sonira on joni sa min nani anagna tiidi gan hannde de ay ne ga yala ala ni lokiti wala ko de bi da kan do jura fu yegunta na jogi boggo mata adurata fe ananganda nananta yara luma gonga saidu oro ya ban eto do yama ta wi agana jadida anga ajadi do no annasari aji mabbe di kura de ay be hodu amal fakaina ne da warti be da ay ami hmm de da so warta be da ay ami mi waram be da modon na ko dun le sabi ali di ko dun won don de o witino da de kanko pay ono hule joni walla wara be da wara kam be da me min illa de be yalla me o semme men nga le ni nangol le ni gon le Malia dogo halam malika malika yo pur onto en don san gobe na on ton de yalla on on dari non tar tar to on hay tapo don san gobe en inna ba ko yidi a ya ba me jon be buit gena gwadi mala ya be do raidu mani on yete du yimbe darne suudu bab en ton en nata en don san gobe en ayida ben no menen ko allah o le am
ay de don sanko be kawana hefer be non dum no le video ko ngaji wonta me helo inna ko be jomma ana handi male Facebook live won en de ri da wadandi doggade ala anni be do be wayrana be doggane fa nangi fuda yoppana be dogga ko Facebook live on ayya Ah, ne wala enen tan yandira le ko Facebook live wono so nodda no so ko sa nodda on wari privé do quoi. Ah, yi me ko nana. Me nana ngay. Ana me hanne sa dun en won on. Sa wala e gume gume. Sa wala diri susu. Dere ji susu da jaar no mi da nana tacuma to hono mudun jogar suka joko susu be wala de yalla. An le wana tacuma won dana. Mi yino video godon le Facebook hono deliru godon ngari godon hawito murti tan taji bogon tan ganga o dufita o gundini ko o nangi le mayr fa o libbo en wi do tati ma boys en nonni a Facebook mama do bena susi de do dolle yihu tati ma to a hebam be fa be hewo yo menen ga ono mo be ton ne taro be ni me wadda de menen woni be do benna menen ga me nyami ne bam fa ci ci am waati barke do non nan dal lo wande wuli wuli sedan fu ne man leedu ma ta yan koy wala anne so ne ban a heewi sanne fu girgare jaate buuti en anle do ka dam buuti taake fe illa me wari oy ila o no no ko da sera wala italu metu fam may goranga mi nga ba re wuli ko mo do non mena nga illa me na do ga ne banga buuti taaka fe de babba do dam woni bido jaane nga fasa sa waddi er morkuuji fu me hebbina di faade heew ale di ko illa naddo heba jeengi illa wari tentini sorop mi ni dida ha ila mi heewi huli non non to ngi ko le wolo na amel le buudi men tewata so me buudi me waran ya wala to on le wolo libya wa ya a libya non pa jaat yimbe fu non wo wiata wiya de ma na huli na men ton de juuro na toro de wala min leto yopu mala a mi on gar rima dilika wala itu gum dia na ya itu dia na no no ay no nga a hulin daga min ga an woni nyawu de Allah hulin aga no la mi e besam ka ona mi se tiya go ayera an woni nyawu ayari abdallah to nyen god abdallah wari fa wawa ummo goda ngam wi kan ke min ya wa mbuwa ma mbe wuo ala yo mi frigir kare na mi bay wala fuirele mi wongo yaro doktor wori koy kare na la koy kay ngay wo yudo do oy min ya wa mbuwa ma mbe wuo mi do nyami mi frigir kare frigir kare na mi bay mi si ah na dia na esi o ke yang kau ngawa venga daro alle alle ga e imbe joni kango do wi o dewli fa o limi baddi tati na didi du jarmane woni mi wala o yaron deb makko o yari ya deb makko wala anni on ko hokki buudo o wala deb on wara yottode andu bamna deb pakko da ko na wi da so wadde tan hay ko buudi kay so wana wara de ah andu alaydi ka asma boy de ye yeah, mabba buude debbo ni ko be tirani buude baagana andu de kango yob maado o wi debbo o yobbi buudi pousirde dinga fu joka anga wala debbo heba suuto walata andu banda debbo ga pakkida sere goddo seeda fa banda koy nga dewanga accata nga foto fe wi da dukasi o fito yob buudi kasun tawzi o ke hamad ye de o yemi no de massa min timin kankura ayemi ya mi 2000 ake Masa, oyo o kan buɗe ho. Ore de bore. Ayo, andu a yata girgare ka san feedu. Feedu fu fi anda men so ya ko si wetti o maare ni hoye. Ti wetti da ya wuro mi. Tawri ya tawri. Wi da dege ma a timma sa ko jenga tan a jippo Allah boni gore le yengu jippo. Mi ya de ko nyaangu de re timmi de o ngabi do do wi mi hayo no lagot. Ga men yaami du ndiga timmi de oni la goddo wala kina wallo en yilo no digo digo oni li yalla ona dada so on do en non lawla ka deb makko mi anna lo heban no gasi papa ajju
kanga yo wel hore man leetne olo de minne wara minne wala tayino biddeb makko goddo wari no to danto wi mena warata ban on non mi anna fu no woro sakitiri min ga wakkar ma hawde base goddo ummi poy pay jabena ummo neddo yaata warata tay o wari no o hokki hono wiete o wari no faw yito wono no jokay e be wi na heddi yalla do semene goddo me ummo na kango do hoti libim hom makko to e min dum mi do woni saita da saiti joga saiti malaga to emi uppini boya fetan ummini joga lowan wo boy na do yata warata no boni ruma chanketiri lidi ala laaje e libiya ka kambe woni master men de ko heddi fo pene wonno dum ko do mo tawati anno ni e warba buso kan e aba pres non tan min kay men men tappa ya wi da kam bakkuda dum gere goddo tan o wari wi ka ne bro mi I don't get belew ha wadi ku wauna ni ba bego no bi mi o se no bi a beg a beg wala don no bi u fo mi ni ya se wa bo oi a beg no bi mi parwa ba dios o wa wa itele kura aha joni talo woni wallahi allah na to anna o pena o pena o lidu yo no lede dum mina anni ole wala to soda flash screen on do pakura pakura to en va so lote ko wari fu so wana o hanna ka o hanne o wi hanna ka mimi yalta fakango fopone ba joni se ke hinere ma e dab ma rafu en kango so ona foppole zu tonka so ona ita tek makko defo so mol mo neba makko anga so ona wono jono so min so wala mimmi yalla so foppone ban kango ni wala mi mol mata wala ngay de be am mol mata wadi mo wala li mam wala jay a won ko mol mata ko am hono ete du khalifa do no wona bili do ngo jono mi okay ami da kam wi da kam boy sey anda wi bro I get belew oi I don't get belew wi say ah why when are you give me belew now Allah re wadde boy fuwi wala wala habi ga balle sey anda be wadde kuchu o wan kam bu do anda ga na wi na yu bibi wata go du ana ka go ya I will throw for inside the water Allah gida wujire yegir fo biara haade nyon min anni ono wakkar fu no wi'e soodiya konnya warana hokko he am andu kay so gon Allah kada tili e bodor maade so wana so na konnyan kay so hokke kayle wakkar lega so warale ando ay wakkar te ampida wakkar fu so wana soodiya wara hokka yalla no obuza ko so wana dum bandu mako watta frido Allah Allah no ono ono so tay won botta ka hoda do no fu woda no fi kuwa gore de ala po sa ka ya e jaga jodio okay merci beaucoup ciao wa khalifa ana nana do patron ma da hamba khalifa na kana ke libyan ko on gan won do avil de hamba khalifa londe italy londe ghana kuwa gana o no hala butti makko ko no belto telephone o do mo wonum mi wadar live facebook o ma wa noddude sabu so mi noddi ke appel o fo o tajam dum an on tajam o do woni wadde do live o en o mi change so mi wadi transfer mi hokki auto fo auto jawta notaade ma wa noddu notaade fay goddo e telephone o do ko ala o do wala pawa mo fandi semme so tay o do won ko wadra mi fo mi do wawi notaade ayina o do woni wadir live facebook jonno o do on kan won ko dum min transfer hokkumi pamar auto so mi wadi wadi facebook on transfer mi hokki o do fu so mi noti ki goddo ton fu don taja na waye den jandani de ayyata video on dum jufa dum ni ba famiri ni na don na wadi wawa notaade fay goddo mi yak khalifa no bili do do anando patron maada hamba khalifa na amma khalifa wonno en welti do sanne o wi so matini libyan ko be ngaso wana o kupa de
o yida tawide de mabbe ko o chawdi a vilde libi quoi londe italy na la amana welti sanne wana seeda ko ayo di yero barika so wana nyenna godo mi nara yimbe mi be on be nango be funtina do ko kango do ko wayne o fundi le facebook do ka fo ima jogi kango do kat halaji ka fa nyenne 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 botoji ka hewa yimbe be hali zakko be wi to itete ton timmata to wattete ton hewata histoire ka ton fukki sa jokki yero barika fo wana hala vilde histoire ko a vilde yero boy a jalam fa maya wi awi bar bi yotti gergo do hono awi face for on guy godo funa itti pade mun kanko Suleiman Allah royal fo mudu hedda kanuga soje min ter en jokki tagga mabbe burgudu dum wonne be natat libyane ko min ter en ittana jokki tagal mabbe burgudu ibe dogana be doga fa boy Suleiman kam ka fu itam o wala atam be tapte ware do enjoy ya kam ka daw be dan ni mawdo ya do di do godo fu wa walude fay goto quoi o yi be wada burgudu min tere na joki tagama dari do fu tapte dordi mona ala woboy tan na be yaw do tam burgudu sule ka wari dari yaro tam ya jakti o yaro kam ya jakti ya o yaro an jakti ni be tapa am be wardo eto Sule wadi buru. Oi, boy zed antawo oi Sule mana he? Oi yes atau oi? Jatuh awan he? Oi fire so imban atas arde takam ko. Tagat nani tapten wale kai. Tagat nani jati tapten wale kai ngan orang doga fa beto imu fia. Nalle Allah waddo jande Libya ko histoire mo la Allah won tom senni ma Allah so a jakkiti tambe tape be ware quoi be wala fu e doktoro warude goddo jette na watte da to tampine da be tampata fed be tampinda horma fed so be yi a jakkiti tambe tape be ware quoi kangole wani sule oy sule an jakti ba an jakti ni kam tapa an wardo en jon kam ka beto dilde oy ngan on gay ndar naara jonni boya fe o yisule ne heedo fa yesto e taga jaccudo ngano woni yesto embe en ngamba e annani atapte aware sa jakkiti kay ta beedan kuraaru de a beedan petro ma da wala yeso quoi a ville libi quoi histoire du monad allah ororo tunar yalla jimina hebona jime bata quoi mena nga jengi sedan jati a jange zane de 748 lero Italy quoi nza la ville de Makaliva ok goto fu etel fo mudu na hala ko haja ko derir goto ne hedi farto kanu sudu mudu na takke sudu ando kango dumi da nanana o duka to ko wayi fo sikatana ayo aywa weekends ko weekends o ke gasi na hon jokay jemma o dogal fanture do tan hirna on tan jang mo Allah wala ta taw god fu na jogi dogga daro mudo yaadu yaata hey, monsieur le président. Media do monsieur le président. Euro 2020 addu tout Côte d'Ivoire. Addu tout ba Côte d'Ivoire. Jara me diam yara ko. Diam Allah na wadi dum woboy faato joni. Bi saki dabbo godo mi riya don na wada live Facebook Dubai ha mi la do Zainab na do Zainab ni no zeta won ton Zainab wali you do live Facebook wali you me wadi publicity photo ngaji godo mi anda so tama
o hotudo leedi makko kay kanko do ganani o jea sabde midan nanno hala santenkoore live Facebook midan do gananke ne so wana gananke mi la yalla neddo no way wadde travel nana e santenkoore no do way nande si hala goddi kay mari you do live Facebook Khalifa Diallo do noy do hiri ton la e Ali Dicko France di Diallo Yunusa Musa Ghana a jota ma weltina ma sanna weda ma salam fahande Hamadu Husseinina ando a jota ma sanna a weltina ma Ebu Bakari anan fu on jota ma sanna weltina weda ma salam fofo modo netam Mamed Addo Touba banedo worriya kodo arna welna kakaw kan e koku na kakaw kan e dume kay e keke ya dun nanga e wana dwe na na samtina okay bon d'accord il est là mi yami yata français so awindi ni kan français tam anda ko windu da mi re yi me na winda na kan français français mi yata bindi français so na anglais ina tidi kan yude sanne sanne nani goddo wadani kan do Husseini Diallo windi do français mi mi anda ko français on firti de mi jangay français de yimbe yaroobe kan ittobe chafaje buudi hono golloobe chafaje hono bangal cibaru buudi joni mi da mi la sotama da way gollude hono foodo wiobe kan en foodo buudi en hokka jama on hakkila min ka sotama fi o ada way gollude dum fu hewtay ku bama ada tewti ada holla yimbe walla ada tewti ra yimbe joka so tayala way tan angana wawani wadande hore maada dun don ga yi ay futti don wodde maada sakku wi jokko da na wada dum ay pour mi yi yimbe na wada ka na wada ka committee na bama fotoji ciede en bangal angana be itirra ciede fodu gon ciede en yaade hono sirringa joka wadu wana hono kibaru du aw gayde na winda tan na wada kan committee na fadda fadda yaade ay dun ga so ana waita anga yonego bama dun no wiya so wana goddo do wada dun dum an war wadi oje jokke na wadna dun na hono ana waita no na gollura an nani fayde group wi whatsapp den dun na botta tan na waddo man tan wadda nyenne mi anda do hecci ke ngana dun de won ko do mi publicity do de ko numero no e kande yimɓe golloɓe tafaje wonano e bangal ceede ɗo en ɓotta photoŋaji nan nilda kan dow numéro an o e na winda de kane so gollano neɗɗo fo a heɓan ɗum e nanna windi ɗo joni fana arata ko ɗum so aɗa wawi gollude fa buuɗi warale wona a jogo ton fi maɗa gollora sono wooɗi yonay ko ɓama waɗa ɗumani aɗa waɗa neɗɗo ɗumani nani min kam mi yaa dum an mo windan kam dum mi dum yila mo di do delete fe dum itti dum fe dum min kam acci wan naare al meba ji mo jallo ci tan mo tan jallo ramba mo pala yaro ru haji daima katali mama te basamba ando ali yaroru ali daima kalali mama tiamba samba baba yaroru ali daima kalali mama tiamba samba amatu
aba galle kuma hamadu gandal so wiima carte holi mama allah ko alero ali dun yo gonga men min nyaagotobe wana fenaade to carte to du sabi demba samba allah ko alero ali a itti lope a waddi simo a itti ledde a waddi jamde demba samba a itti leydi a waddi simo demba samba carte holi mama ka dun kayo gonga no nenno ana jodo ni ma handen lay isi jo wombaybe ma be anda kanyi be anda fu bambaru fu gonde aduna hande bambaru maara allah ko ala yeroru ali demba samba ana yimane banduma o abgalle uma hamadu gandal guador samba samba jaji kanyi yimante do o sugabe jambe no koli mo hande ana kursini mo sanne ana gajo banduma o bambaru ma hoddo ma bete galle ma gine kotorial ayi arabe mbi wayde fodude buri ñamde fodore allah ko ala yeroru ali mi wiima somi wari mali mi baman cassette lay isujo mi wardu moderne moderne woni hawrunde e kule de min kawrunde hande de sabi bamaran ko be bi hunde fu ko hindata fu yimbe ciawtan dum dama samba golleji mondi ana chanzi e jambe kenge be minon tumin chanzan golleji amen di zaman momin kawri ka wana neddo fu min garanto hono dun kana gorko kantido hono maado wawi wadde nedde dido golleji allah ko ala yeroru ali o zordi le 20 11 mois ane 2018 hawri e nyaloma talataare sappo didi lewru al mawlud lewru teddun dum allah ko ala yeroru ali miden joodi famin yewte min yewtude e yidiraabe ma min yewtude e sakiraabe ma min yewtude e mabube ma min nelda kasseti o allah taala usan ali am barke o mabuma tawete le galle ma yewtuda mo an ceydo yara e la vie chokari be woni rewbe ma yambe rewbe somabe galle ma kebi jam demba samba allah ko ala yeroru ali demba samba o tokara allah ko ala amadu e silla tokara makko wetteno kengen carte lobbo lowdo hande mi wiimo dabbo dabbo bandiraabe muudum carte kanko allah ko ala yeroru ali kanyum wiete hande dabbo dabbo bandiraabe muudum carte demba samba demba samba ara yoni joode nede so neddo yona ali joode nede min joodanta ko dun kana tawe neddo jondo so min joodno dum faale isu joo tawe ana wawata joode nede demba samba so neddo yeyto gine kotorial to ayito semuto sendobe carte e nangobe kalisiji be ngoni to semuto lumo wiyete non so neddo warti do pinto do tama weccobe dollar so nanga cfa woni bureau pinto o mido dun demba heewi sembe heewi sesare heewi seleji heewi sekngaji banke heewi dokka kurumune nyaagotobe hebbini ceydo yara e laabi e cokari kangen buure bodejo min min kebbi buure mudu en noppi on laano e ka wadi e doyde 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 daniel nan dembo ko ala yeroru ali ali yeroru ali ba amar yeroru ali hamadu yeroru ali deniba yeroru ali nan tan ila ko ala tan dalla ko ala tan jabar ko ala no war fam sonere bi bama yahira do man wada voyage tan sira jana tan sira jana jambe anditi karta kan allah ko alero anditi allah ko albark demba sam bambu do nyago tobe e bandira dum dum wete gina kotorial ba nar no kurete ba koro bawdo hunde mo wana basido demba samba allah ko alero ali wete ni ba koro tono banna ton mo yiwe ko ala hamadur ko ala wo yiwe ali hamadur ko ala hamadur ko ala bukari hamadur ko ala
Ada Amadou Koala ke jibini dembo so jibini aduna bari Kumba Amadou Koala Fanta Amadou Koala Sire Amadou Koala Sadio kanyu won hoddare Amadou Koala dembo samba jambe nani Allah Koala yeroru Ali weteni Guinée Equatorial ayi dembo samba alhamdulillah rabbil alamin Allah ko barke wakati neddo ko fu hokki dembo samba hebi jawdi hebi lam Latade Consul Honoré nokubete leydi Mauritanie tawé ma ñëw dal ci Equatorial su wi am Consul Honoré malam Mauritanie ko Allah ko leero ali randi holade de so watta jeeda Mali so lamuda Mauritanie dem samba atan amur ko ala amadu atan yara ko ala amadu ayo ayo atan silla ko ala amadu Atan siya ko wala amadu. Ah okay, Atan merci beaucoup. An le to jeeda leedi hono. Atan mo bo ko wala amadu. Atan bara ko wala amadu. Ayo d'accord, mi da hetti Atan okay. Fanta ko wala amadu. Atan neema wala alhamdulillah. Atan booni ko wala amadu. Wallahi bas wala hen janta. Atan de ko wala amadu. Do atan ko wala amadu. Ah okay, numéro ma okay, mi da dar muñu tay. Da numéro ni. Do jindu balle gede Allah ko leeru ani da haani yette. Ne ma hoto leedi hono won hoto won da. Eh demba samba so min jettima do. Min jowta. Yidiraabe ma. Ah ko mali won da joni. Eh be wana jille niiri tan hawru ni on. Ah okay, merci beaucoup. Bay joni ko Facebook live on. Yidiraabe ma be wana jille mobilaaji tin tan hawru ni on. Ah non jaatu woni mi yi bokke ma re jaati ni mi yi ah merci beaucoup mi yi bokke ma re jaati amam heda ki de tahom pour on wakkere on heddi kan seedo yi na ci fam fini tan après mo heddo ayo ay won sobo ton ya jaati inshallah ton leso ahali atil ketam moy to bokkal ma fa day do war wallahi alhamdulillah ba salaala duyo milliaji muru ne bankeji to du kur nyaago tobe anna mi da tawa itani itan tawami e memmi da jiya gana gana mi jiya gana jiya ayo gana jiya inshallah de hore gana jiya mi da jiya kintampo Ah, kita bang, mika, North region, Northern region kuah. Ah, Northern region, okay. Kami ada Asama kuah. Ah, Asama, ah. Asama Akra, bapa yang gua rancu itu kuah. Ayo, Asama. Kaya, jadi. Ah, okay, okay. Kesana, anak Guanjar mana? Guanjar minanta runde, minanta. Dokumbar nana misyeda seda. Anata, mika minanta Guanjar. Ara nan gonjar ono fu on woda ndelle ara nan dogo mbar min ka ko dogo mbar nan mi seeda go min nan tan bar ah okay okay nan dogo mbar du ko ayo wodi ko mi ayi gonjar to ton di mabi go ah gonjar di mada okay so ay ni ba pa be ka na bi nof nof ah no de region Ayo kanjat insha Allah fulfuna lab de joni mali won dana fulfuna lab a joni mari ngor mi joni jango ko ah jango ono français hein para français ni jande qur'an jango ah okay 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 madrasa nonni kanjat ana joni golle ma ko wonna ta italy jande école na ayo mi da janga l'école ama wana jande waddi kan min ka voyage himbe wada voyage tam mi wadi voyage mi wadi mindo ah no atinde ke gari wala ah ina paske led arab eto artlemi hay led arab en so anati ton faso wono ay dum way wan volunteer quoi sa yottige libya tan hakun ma italy wala fuko heddi kasi ah nga na jokay mindu tacchu no wala aybe ke gari wala atinde ke sanne inshallah mindu habiti min joka tacchu mi hedumi do
Amin ya Allah, amin insyaallah. Merci beaucoup. Ah, na weli seeda joni okay nonni no amma huuna fu be wi so tay wulay no fu bu bata fa hande so metta fu welata kwa so ti e do fu hoyata kwa e so ay al e Allah jaado wi oyi inna ma al kusir yusra inna ma al kusir yusra fa mi ayo oyi hu e ti la ta so ne ayo fu ti da inshallah so anano balle so anano wakkar goddo no nawi no dun tiidi no dun wadi huune fu joga e aa no huune tiidir fu hatta bingel adam rembe e jodaade wada sewo ko sabu sa amirke kumara tiidor ma won e ma o ataa goddo dun ko mudu no buri non ko a waawa wiide an a jogan e dum ma non no hada hore ma da sehaade ko Allah haali ko jaato wallahi inshallah zona dun e bangal leede yaasi fu no won hen a tawani miloji na heewi hore ma pour goddo na won do ana waayi tawe ana jogi milo man hootan jono huune goddo no way hadde dum hudde fa hande du no fuda don hawre dum an fa hande du sa naari an o e horma heba hurda a tawon a wonku woni pour goddo hoti heba warde tan en nabu mi da tayki wakati joyde mi mi de joyde ayo hano warde ton e yar hudi jirda solution mun salli ala ni wi dana tiidi wallahi minna dillam mi nekay mi dawa wiide maada ay wana tiidi na tiidi wana hono solution majjo na tiidi ja na tiidi jaade na tiidi sanwa gam minga mi dillino illa zaman wana hanne illa den funa tiidi ah so wana hono warde do hono ummade direct on ka dun kay mi waday dum minga min ni mi wad hono anga hono fulbe ni ko eggata Côte d'Ivoire en seeda seeda juwi Burkina nati Côte d'Ivoire e juwi Côte d'Ivoire da eggana hodo fa nyene yottida Ghana hono ni ni no bandu minga pour ne juu mi Ghana to mi yehi Niger e mi juwi Niger mi wari Agadez ay mi juwi Agadez mi wari Duruku en wondo joga hono hodo seeda seeda sina sotta fa nyene yottimi do ko ah sen sen ko ayo hay so anardi non du fu atawan dun no a wawa andud na ti na ti da sabu so ayotti ke gergoda joddo fadda seeda fa hande du joga sa tay keni arabbe en jogal mo joge en balebe natobe na tiidi donka tampirno woni hen kan ya ti inshallah tampir ga tampa ha min nade erob ya fu ille nade re ne arabbe ay wa joni so tay neddo wi warla hono koyngal bangal mobilaji ka wajibi neddo so wana rewa led arabbe jonno so neddo wi wadan direct on waraka dun ka wa avion non quoi ay fa avion ko cede cede joka hono wonude ledde tuba ko be kan e wonde led arabbe atawan wonde ledde e tuba ko be no burti wonde led arabbe sabude arabbe en fa hanne kambe woni aslam e wodi kambe don wado kujje de an e horma fukoto da milo da lonka famudu sabu dum non pour neddo watte golle golla fatino da do yobata ma min kam mi da wawi wiide ma arabbe won ko watta don amma lele tuba ko sa golli tam yobete no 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 be jambalago so tawana neddo wofi be ga jonno hono lede arabbe ton ga fa hanne be hillaga an e horma yonki ma feedu gobbe non to ni won nanga yimbe nenno sonnal jaba cede dum non ga futti romo dum na woni sanne wana seeda amin sabde ku kewa na won to yobbe hmm ah kewa na woni kewal na woni yimbe hewbe ana yoba cede mudu fatilo wana joni a haldi en neddo joni bammako juude bammako anka yaha mi anda sigaso en joka mi anda mi ngam malika joka example woni mi hokke wana a yobani bammako ada wara gana joni a itti cede a hokki jomu jomu ne naddi ma gana fu wi'a cede ma den wara so wana hokka dum cede go e kas an tawe cede non buri de jomu yobuda dum to den en hey ayo fito so tay cede wara fu bamme ya watta le suudu suudu mun e hore mun soka wana laam hokkoyte fe wi'a nodda yimma wadda cede ani e bannu ni faso majju ni be wonna wada ko hesen wi e halan ko libbi o ka ana hewi kewal dun anni do sanne ko sabu yehi e journal dun yehi suudu e nukkuje hewde yimbe funa faami dum sabu ibe nanga yimbe ibe sonna ibe jaba cede dun o funa faama sanne
hono arabe to leer arabe o kan tiidi so gon Allah hay fa hande leer arabe do du bangal talki di buttinude so be no awari do na be jogi sari hay fa he din don fu so wana jokkaade sa jokkidi no fa hebi talki fa hande do am pere nen no mudun e ndara hono place jonnene en joka an su boto to welima da fa hande so net heba talki di du na be jogini dum munyal ada way wonde hen tewtana hore maada goto fu e abuka mudun jaka Ndene anga ti amin wi kay anga nyaar ba jaada na hayi mawlata nakmago no min kay ummanaaki do Italy feede so gon Allah libi ni joka ummane mi joka seeda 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 na manka mi da wada durwa e damande ceede annata junga mi da ummo seeda fanyene yottimin libi ay libi ondum joodi ke don duubi nay tagal duubi nay din jonga jam o lonki hebeede fe beete fu hamere hay so ando abi janan awari nukku so jam wala don bibbe leena may an hormar doggo ni waddi famene be so nodo Allah faami ma toro da Italy jonga kepta sultere jong ay ni jonga da ribi yara Italy jonga kepta sultere ko ayo hay ni jonga yotti min don e gotal ayo dum don warun taw min do du fa hande na Sweden ko ay so a waray huuna a heddina nan fu a andanu ko woni amma sa wari hen fu e a heba faama e no woni ro Kan ya, no, warri mana ciri gaya tu, anak kira tunggu, walau hendak tu yar sulit pun walau, kebal anu di puri hendak lelai, balik balik, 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 balik,
jamo jamo ne bari ya ga di chere an ko jamo re no mo hono sidi be wala ko bari sidi be yes ah sidi be no e aga aga amma tama kiran non do andaro a mi fama yalla sidi be wono so sidi be fum fadano dum ko fama yalla sidi be wono ngwa video fasa le a bari usa kanu ala i tertibia ah meme bari wono bari bagutare ya tewa okay ke gara yo ka jango kwa ay wodi sane merci apre wara me hedo voki ma le ay ko woni fu jango mo fadante inshallah okay merci ciao ah amina hora njori mi da sikka mi sauti seda I will de. Libi keso go alaga na yurmini ana wadi dumani. Lede mabbe kambe arabe woni gudurobe sabi Allah. Kambe du woni jammatobe watte golla ko awawata malfana wakka hen. A golluran semenia neddo yama sa jacciti fu men tab ware kay am lanno don kay. Ando a habitoto kay. Insha Allah. Oke, okay, alo kan finda jam.